Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bandiraɓe fulɓe tedduɓe. Keɗoɗo ɗo min jamonoji ka oɗon calmina oɗon juure kadi oɗon beltane ha woni gonga. Eyi ko musidɗo mon Liman Ka ari ɗo rek e yewtere machallah. Wonde présenté o rek Liman Ka ko animateur ɗo e radio municipal Kaolack 93.1. Enen ɗo mbaɗa émission Pulaar kala alarba 20h ha 22h. Radio ngo noon ko ɗo e Kaolack ngo woni région de Kaolack nder Sénégal. Way fof mina salmina ɓiɓɓe fulɓe aduna fof Sénégal, Guinée Conakry, Guinée Bissau, Mali, Niger, Cameroun, Tchad, Éthiopie, Nigeria e kala ɗo kullo woni rek ya andu mi weddi majjungam mbima assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eyi ko wiide on rek pulagu kam enen ɓe ganduɗa ko enen goni fulɓe ko enen poti en nande par ce que sonna ƴeewi Sénégal ga pulagu no hangu maayi no ga kono alhamdulillahi rabbil alamin ga kam min ƴettala no fewi par ce que pulagu joni kam rewi lawol arti e lawol par ce que fulɓe fof joni ɓe jini joni pulagu ɓe guuri pulagu ɓe mbaɗa pulagu. Pelle ɗe keewi machallah ko pelle ɗe ganduɗa ko pelle pular sala pular tan haalete hen ɗum taki no wiye alhamdulillahi rabbil alamin e ko wiide rek fulɓe si jaggodiri tan goni gotum pular ngu yarani yeeso no way fof min Liman Ka kam mina welto wonni noon pular yarata yeeso machallah mi salmini fulɓe Amérique États-Unis ɗum fof calminama e tinniɗon rek kala alarba rek inchallah son jiiɗi wadde participé émission Dental Fulɓe ɗon mbawi yebde Facebook live Eli Ibrahim Ka sa waɗi kam ajouté rek inchallah simina divisa émission Dental Fulɓe en direct e internet e waran ko heɗade waɗa dédicace jimo en direct tawɗo gonɗa nder lesdi he walla caggal lesdi fof walla jiɗɗa noddude téléphone so kadi tawa yi noddude 77 574 00 22 77 574 00 22 yewtata addi rek moy ko calminama mbirama mbalen jam